ene foti julɓe ciftinma o wi gartene diine men gartene koye meɗen fewtinen ko fewani goppen ko moƴƴani gartene ko moƴƴi gonden enen koye men gonden battodiren haqqillaji sen hoddiɓe battodiren haqqillaji o wi ɗum ala halpular ala soninke ala jolfo ala ko julɓe tan sen koddi battodiren haqqillaji teddodiren kersodiren ballodiren goto e men fof acca hoddiɓe mum ɓe daña e muɗum lawol sabu neɗɗo ɗo guurɗa ɗo eno guurirɗani ene hasi noon mayirta ene hasi ɗon mayata so ɗum firtima tan ko hoddiro Allah tawde gurdam e mayde kan gondi ɗo guurɗa ɗo hoddir ko ɗon mayata no guurduɗani hoddir ko noon mayirta so tawi tan no guurduɗani welanima yaltu hen law koye so wona ɗum ene jentila mayira noon ɗo guurata ɗo so welanima yaltu ɗon ene jentila maya ɗon ɓe gonduɗa ɓe no gondirɗa e mabɓe ni so welanima sertu e mabɓe jentila maya e nder mabɓe ene jentila maya e nder mabɓe o wi tinnoɗen e diine men ko ɗum tan koye addimo ka haala tan addimo ɗum tan addimo ka haala tan addimo ɗum tan addimo ɓe wonno noon moƴƴi moƴƴi hankadi moƴƴinen o wi ko moƴƴi ko yo moƴƴire ko moƴƴani ko yo moƴƴine ko moƴƴi ko yo moƴƴire ko moƴƴani ko yo moƴƴine enen fof kayɗen gandi ko moƴƴani o wi toppitoɗen ɗum ballodiren e waktuji ɗi joyi tottude ɗum tottude farillaji e woppude kade woto en cuuskade kade suusnaji juuɗo so woppani kade ko jogorɗo haɗede hunde fof sindo wonano kade hay hunde en kadetake ko kade ɗeɗo kadi en ko kala ɗen fof e wonno ko noon Allah wi wala wanna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi o wi sindo yimɓe kure jaɓanno Allah ɓe kula Allah ɓe goppa kade ɓe jaɓa yamirore Allah lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi Allah wi mami uddit asaman ndiyam barkinɗam jippo barke jippoto hen ila ndiyam barkinɗam ɓuuri barkinɗi ɓuɗa hen jawori barkina golle barkina o wi golle so barkini hunde fo aɗa wawi waɗi ɗum hen hay sone famɗi yo barkin tan o wi o Allah won ballo o wi ka o wi ko koɓe ponno haaldude e moɗon waɗe e mañaji o wi luttoɓeɗen hen ko ka tan woni kamɓe jogui so tawi Allah newni noon woni so rudditima to suudu to ceerno Cheikh Ceerno Oumar enne ɗo so tawi ne heeƴa hande kaaldon ɗum fof no foti waɗede so tawi ne jorta dimas janggo ɓurata huftidinde hewde yimɓe kanum woni kadi ñalngu sakkitongu ɗo on sa kaalon nan noon julɓe ɓe aljuma garowo to toddiɗon yo hawritoye fof so Allah haaji ɓe jaha toon allahumma salli ala rasulillahi
فاتحة صلاة الفاتحة تربية دوما تو ويete talqinu ɗuma to wiyete talqinu eɗo darode tati noon o wi ɗeɗo darode tati noon ko ɓuri wawde mislude o wi ko ɓuri wawde mislude ɗum ko isinaji golloji jaram ɗi o wi ko isinaji golloji jaram ɗi ɗin ɓuri wawde mislude o wi ko ɗin ɓuri wawde wadde ɗum misal isinaji jaram o wi isinaji jaram ɗi ko sifaji tati ngoni o wi ko sifaji tati ngoni hen hen sifa ko rendinde butelaji dappuɗi tan ko rendinde butelaji dappuɗi tan gasɗi tunwuɗi ɓen ko ɗum joɓirte o wi ɓen ko on liɗɗe tan joɓirte yo ndendin butelaji yo ndendin butelaji ɗi ngala ndiyam o wi ngala ndiyam ngala ko lootata jogaki jamiraka ene woodi fedde noon ene woodi fedde noon ɓen ene dokka ko lawƴata e ko lawƴirte e ndiyam ɓen ko yoɓe lawƴi butelaji ɓenne kadi ko yo lawƴi butelaji tan ɓenne ko ɗum tan jogui ko ɓe jogui ko ɗum tan ɓe jogui ɓe lowata hay ɓe lowata hay huude ɓe lawƴat tan ha laaɓa ɓe mbaɗa e carton ngaji ɓe joƴƴina woɓɓe ne ngoodi ɓen nawata ha to lowete to loowe ayi ɗe geɗe tati o wi ayi ɗeɗo geɗe tati dey ni lawol tijani o wi ko ni lawol Cheikh Ahmad Tidiane way o wi rokkiroɓe ɓe tawi ngala jeeyaka e nehoɓe o wi tawi ɓe jeeyaka e nehoɓe ɓe ɓen goni rendinoɓe butelaji ko rokkiroɓe kono tawa ɓe jeeyaka to ene woodi rokkiroɓe tawa koye lootoɓe ɓe ɓe jeeya laɓɓinoɓe ɓe ene jogii rokkiroɓe tawa kadi koye ngabbinoɓe ɓe jeeya ene ndendini fofof ene woodi noon rokkiroɓe ɗum ko kayitaji tan e jamiroje ɗum neɗɗo fof ene moƴƴana ɗum ya rokkiri neɗɗo fof ene moƴƴana ɗum so jamirɗoma o kay tawi komo wino o ko teskiɗo ko jamiraɗo jamirɗoma o koye moƴƴinoɓe ɓe koye laɓɓinoɓe ɓe omo rokka omo lomtiɓe e rokkude tan onne omo jogii e dow ɓe o rokkata ɓe teddinede e teskede e barkinorede wonɓe yeeso makko ɓe o wi ɓen so dokki ina waɗɗi e maɓɓe ene waɗɗi e maɓɓe jamirɗoɓe o so tawi ko lawƴowo ta jamirɗoɓe o tawi ko lawƴowo nehowo mo rokki fof o wi aha koyi ko kaari woni ceerno men tawa ko toon ko ɓen toon nehete hay sino tawi noon koye juuɗe maɓɓe rewata tawa kamɓe kono kam tawa ko ɓen nehata o wi ɓen ko ni jamirira so dokkowoma o noon ala on o rokkirma tan ko omo rokka kayit yo rokku o wona nehowo o jotodirani e nehowo o jotodirma e on ene waɗɗi o wima kanko ya ƴeewoy nehowo mo ene walluma o wi tawi o wiyanimo noon ene wodanma sa yi nehowo nafowo kesɗitina e makko hay sinno on ne wuuri wona noon yaya to goppama o wi ala o wi ɗumne kadi sa waɗi ɗum ko jaaɗa to ko nafatama sabu golle ɗe ko Cheikh Tidiane goto jeeyi ɗum sa yawanimo tan o wi o yowmaɗa